weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to jewola rewo to jewola worgo to teccana to awoynata to jiingue to jeeriyala tumbere to mareysa to lobbudo barogala to loƴola to mafondu to ɗal haya to hudallayi to sinthiane diakiri ko on takkusan juula ha to galle elhaji oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to ligseba guural yere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko ñande 17 ha ñande 19 lewru moy woni lewru marsa gonɗen ndu yuɓɓin jowola yuɓɓinta ko fati kaya koɓe mbiyata festival culturel e gardugol horejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani to leydi Sénégal préfet mo Mbacké waɗi ko wiyete interdit woni hadde kala ko fati moɓodiral ngala cogère yimɓe ngal cogère yimɓe benna bokku yakar jinno yuɓɓinde kay ko fate hollirde wonde koɓe gembuɓe horejo leydi ndi hono Macky Sall ko fate candidat sumgoji horejo leydi Tidjani en 2024 to leydi Mali colonel Sadio Camara ko ministre de la défense et des anciens combattants o waɗi visite makko chantier ko fate mahgol hôpital molanteɗo Allah tawateɗo to hôpital militaire tawateɗo to nokku biteɗo Monankoro waɗɗani Bamako holliri tigui wonde hôpital o ɓoyata gasa so gassi kadi hay neɗɗo goto sohlani yaade caggal ƴeewoyde safruji to leydi Burkina Faso fedde taw ko collectif darniɓe ko fate potal e gotago innama haqqi innama aade ɓe kolliri mette mabɓe sudare mabɓe mawni no fewi ɓe namdima kadi nde enquête jaaƴo waɗete e janggu wandogu e nder wuuro wittego e nder wuuro wittego Tossena fulɓe ñande 6 lewru marsa gonɗen ndu ha fodde sagataɓe nogas pittali men itta hen to leydi Afrique du Sud ko jimowo kelme woni rappeur biteɗo Costa Cicce ko kañum tigui gonnoɗo en plein concert yani o yadani e wonki bisimilla mon ketki hoto ndire hoto goɗɗe joni joni piren pacciren jaw e dogola haru ciggam nange wolnge jaw are moɗon addemon ko jam e kisale nange wolnge jaw e gardogola haruna dawouda ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur ji solaire taw kadi ko marque leydi Turquie ɗin congélateur ji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heɓ kaaƴe glace ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur ji moƴƴi congélan ma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turquie taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turquie kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woynduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hayso tawi woynduma ko 100 métre ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur ji frigo ji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗani installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tangode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur ji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma
ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗiɗo ɓalawal e danawal kala laabɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa wutoriɓe ɗum fodde sappo e tati rafine yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o ko sappo e jeenayyi rafi safrata fannu tataɓo o ko fodde temedere rafi ma yaltema ha laaɓa waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri ceerno Djiby Sy ne safra rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe ustoraɓe ndewagu kala ceerno Djiby Sy ne yawrana worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu mo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda noon ko yeddi ƴeewa ko joni joni muuɗa jiiya hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilne mum kadi omo jogui leɗɗe ummiɗe to leydi Mali kesi pulla cafroje rafiji kewɗi guila rafiji gorago ha e rafiji ustoraɓe ndewagu kala e wonduɓe estomac so tawi a hutorima ɗen leɗɗe kala ko ñamanoɗa tampinma walla ko jaranoɗa tampinma ma wattu ñamde jara ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune sa yennama ka miskino safruma ha mbiya wen kaw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydneji mbaklidi hoore mum ha habba walla on janowo borogal ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji bawɗi neldede kala leydi e kala continent ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo haala kone nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo o guya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leɗɗe ñamoje France CFA ko temennayyi CFA ceerno Djiby Sy numéro mum weeva wona nde yiɗɓe waɗnede listihara ko 77 653 0367 yiɗɓe hebdemo noon to banggue appel e to banggue WhatsApp kala ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe mum ha tengtino e tawateɓe lappol polol dande maayo wonde miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy tawi to ñabina e oɗo saaha joni kala jiɗɗo hebde ceerno Alassane Sy to ñabina ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi on pamodiri kala to mbawɗa wonde e leydi e continent to mbawɗa wonde safruji ma ne mbawi yettadema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko kiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joguiɗa o mbete gorel teyyane safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorel teyya point com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 75 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta
ko 00 mbatta ko 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbaddeni dando faade gorel teya cafloro ɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo sappo e nayyi lewru mbooy woni mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen ene teskama noon kikiɗe hande oɗo saaha joni mo kalten ene wayno réseau taw ko réseau internet kuppunoɗo kay guila aleta ɓennuɗo ɗo tawa kadi ko laamu ngu kuppino e mbadi kay ngam wawde wadde enquête mum hano hannirta ni teɓade ɓen touriste uji dognoɓe e nder kasoji civilement nokshota ene wayno oɗo saaha joni caggal nde hunde nde foof refti lawol internet one ɓe gartiri ɗum hano hannirta ni hono no wirno joguiɗo konngol laamu o hollirino tigui e balle ɓennuɗe wonde ɓoyata ma réseau artu hano hannirta ni réseau noon ene wayno arti hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie teskama noon e oɗo saaha joni ɗeɗo balle kala ha tengti ñalawma hande o nguleki cattuki ne tawe nder leydi Mauritanie nder jokli leydi he kala ko nguleki cattuki tawete hen nguleki muskino fewi ɗum noon eɗen mbasiyo bandiraɓe tan yo tinno kala yahoɓe kala guila joom jawdi en ha waɗoɓe ɗanne waɗoɓe voyage uji kala nde jomumen joɓoto ndiyam timmuɗam no fewi jomum kadi so wawɓe ustude kadi yaade e saaha nangue hoore kelew tuggi midi kay ha takusan juule so jomumen mbawi ustade to banggue ya garta ha tengti kadi ustude nelde kono ɗon cukalon e kala saaha neleteɓe ene ceng tawi beddaji oɗo saaha joni ko nguleki cattuki tawate hen yimɓeɓe kadi toppito nayeɓe no fewi e kala saaha ɓe battini ndiyam ɓe saabu kay so nguleki ari ɓandude sohli ndiyam no fewi kala saaha jomumen jarne ndiyam hano hannirta ni ndenen nayeɓeɓe e sukaɓeɓe ha tigui oɗo saaha ɓenna e kiiɗo nguleki cattuki ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e nden ka e kisal woni ministre de la défense kañum e sehila muɗum hono jagogal kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu woni ministre de l' intérieur ɓe tengtini tigui ɓe tengtini godala kabaru jahowo guila aset hanki o hollirede kay wonde ɗina terroriste uji nayyi dognoɓe e nder kaso civil caggal nde jooɓino pittali ɗiɗo taw ko gardeji ɓe yinde koni ɓe yinde garde caggal nde ɓe jooɓino pittali men ɓe dogui fodde yontere hande ɓe jiile teskama tigui ɓe jiitama ñalawma hanki o e nder ɓe nayo hen tatoɓe itti pittali men mbasi pittali men goto noon waɗi ko wiyete rendre woni suuti juuɗe mum ɓe mbawi nanggu ɗum e oɗo saaha joni tawi juuɗe dadiɓe e nder garmi gara e kadi gendarme goto wasi hen fittandu muɗum gendarme goto wasi hen fitande mum garmi garaw noon waɗi tigui koto nokku biteɗo lem cheydi ene tawe nder région mo adrara ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen sous le patronage de son excellence horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Ghazouani Mohamed Cheikh gardiɗo leydi ndi e jagorgal kalfinaɗo ko fati pine e ganni calfinaɗo kadi ko fati gueɗe sukaɓe coftala ɓalli e kañum kadi woni jokkodirɗo relation avec le parlement ɓe kolliri tigui wonde kay ko ñande sappo e jeeɗiɗi ha ñande sappo e jeenayi jaɓɓoto jowla jaɓɓoto ko fati festival culturel mo mbiyata festival de jowola mbiɗen ko ñande sappo e jeeɗiɗi ha ñande sappo e jeenayi lewru mbooy woni lewru marsa gonɗen ɗo jowol yuɓɓinta ɗiɗon ñallita ko ñalli pine e ñalli fina tawa nde won noon jowol ko jeeya tigui e guure ɓoyɗe ko guure ɓoyɗe no fewi kadi ko guure fina tawa ko ɗum ma koye ndina mbadi noon ɓe jiiɗi tigui yuɓɓinde ɗiɗon festival uji hono heewi waɗe to cingiti e to wadani e nokkuji kewɗi goɗɗi tawateɗe nder leydi Mauritanie eɗen mbiya tan dendagal bandiraɓe ha tengte tawateɓe lappol palol dande maayo nde mbatta tigui hakkillaji mumen no fewi ɗiɗon ñalli mbawa notitade hen dokken tigui wuuro ngo haqqi mum ha timma ha laamu ngu anda tigui wonde guure men ko guure fina tawa ha joni habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni communauté Mauritanie naɓe tawateɓe nder leydi Côte d'Ivoire guila aseta hanki eɓe tawe sunare mawde
no fewi e mette mawde no fewi caggal kayde guyka ka hinde cambriolage waɗi kay ha Mauritanaɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men mayɓe hen ɗiɗo ɓe noon hen goto wiyeteno ko Sidi Mohamed Wula Cheikhna goɗɗo o wiyeteno ko Ali Wula Abuu Bah koɓe fellaɓe kamɓe ɗiɗo kay koye saaha kay cambriolage guyka he ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe tawa ɗiɗo kala koɓe fellaɓe ɗiɗo waɗɓe kadi mbarmi hen ɓen ɗiɗo barmuɓe hen goto wiye Ba Wula Hamoud goɗɗo ne wiye Taleba Wula Abdullahi Tana o noon waɗi koye nder wuuro woto tawatego temedere nogas kilométre hakkude mum e Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ambassade leydi Mauritanie nulli toon mission timmuɗo ta e udemni ko wedde hen enquête mum gendarme kadi ɓe leydi Côte d'Ivoire ɓe udditi hen lasgoji mabɓe jaaji no fewi beele kayim eɓe mbawa teɓade andude kayim wadɓe ngal ɗon badal en duwanima noon dendagal communauté Mauritanaɓe kala tawateɓe to leydi Côte d'Ivoire kono noon kadi en duwanima dendagal koreji e ɓesguji ɓen wasɓe hen pittali men gañiɓe ɓen en mbiya yo Allah rokkude men jaam hano hannirtini habaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen andama ɗiɗon terroriste uji tati waraɓe kay aseda hanki o nder oasis to biyeteɗo oasis mo Lemchedi e nder commune mo El Medda e nder Mouqata au Jefta e région mo Adrara ko ɓeɗo tatu noon goni wasɓe hen pittali men hono biyeteɗo Cheikh Saleka biyetenoɗo Cheikh Saleka on noon ñawano ko kaso kaddi gurdam mum ko ñawti taggal kayde ñawa ñawore wargo Mauritanie noon e oɗo saaha joni warata yimɓe ko ɗum saabi noon to jomum taƴanama ñawore wargo jomum heewi tigui ko lelade kaso kaddi gurdam mum goɗɗo ne ɗiɗaɓo ne wiye Mohamed Rasoul e Shiba on ne ko ñawanoɗo kaso kaddi gurdam mum tataɓo o wiyete ko Mohamed Islam Mohamed Mahmoud on ñawano ko duuɓi sappo e kaso gila 2020 o ñawirano noon ko nanguede kay yinnode tawtoyde seɓɓitiɓe waɗoyde e janguji so tawi noon ko nangaɗo o noon woni fugitif on wiyete ko Abdel Kherir Aboubacar Siddique on noon ñawano ko en 2021 o taƴanno ko duuɓi jeeɗiɗi e kaso o ñawirano kankone ko yidde tawtoyde état islamique en tawateɓe caggal leydi gam yidde wadde janguji ena keɓani noon andude inde gendarme basɗo hen fittani mum on eɗen duwono tan kanko gendarme basɗo hen fittani makko nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala eɗen mbiya kadi bravo koninkoɓe leydi Mauritanie dariɓe kayno doole mumen ponno yellitiɓe gurdammeji mumen ha mbawi kayi teɓade e warde ɓeɗo seɓɓitiɓe taw ko yinnoɓe bonnude leydi ndi habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal paaɗena to leydi Sénégal hono Amadouna Diop ko kañum on préfet mo Mbacké o hay ayini communiqué ona communiqué noon ko holliri tigui wonde o jaɓani ko fati kay e ɗaɓɓade ɗe ɓen mbanno wiiɗiɓe kocera taw yin mbanno tigui gam yidde yuɓɓinde moɓodiral mumen e wadde investir Macky Sall ko fati kay e sumgoji 2024 préfet o noon holliri tigui wonde ɓe kollirani délai ɓe wonde ɓe kormaki délai minimal mo balɗe tati ko adi kay ko jomumen enen jiiɗa yuɓɓinde ɗiɗon ngal ɗon moɓodiral ko ɗum saabi noon o sali tigui sifde ndeɗon ɗaɓɓade ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Tivaouane noon oɗo saaha joni ko corti yimɓe guila e autoji ha e motoji kala e nder jokki leydi Sénégal kala faade to Tivaouane noon tawtoriyede capanɗe jeenayi e tati ɓiwola édition woni 93e édition ziara annuelle balteɗo kala hitande to Tivaouane saabu ziara o fuɗɗi wadde ko guila hitande ujunere temedde jeenayi e capan tati woni 1930 juɓɓinno ziara gadano ko Babacar ko Serigne Babacar Sy yo welede Allah wona makko en eɗen ero tan dendagal sofreɓe waɗoɓe yangarta kay nder leydi Sénégal oɗo saaha joni ustata vitesse uji seeɗa fewi mbawa rentade kadi ha accident ji ustoɓe yahoɓe jaaha e dow jaam gatta e dow jaam ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ma Diaw Diop ko coordinateur sukaɓe Pastef e nder département mo Tivaouane ko ingénieur en informatique o wiyama teeɓo o nanguirama noon ko wadde erago ko wiyete instruction e erade yimɓe kaya nde mbawata fottidde tigui mbaɗa moɓodiral mumen e mbadda erima kadi ɓen dendagal o erima noon dendagal jeunesse tiwanoɓe kala ɓe yimɓe jeeyaɓe e landa Pastef nde ɓe duppata kala kay biteɗo nervi moɓe poti kala nervi moɓe poti nde ɓe duppata ɗum e dow lawol mabɓe ɓe ko o erinoma kadi sukaɓe Pastef ɓe kala nde pottitoyta galle Ousmane Sonko ñande nayya lewru mars kamɓe
kala noon kamɓe kala ɓe jeeyada Ousmane Sonko to tribunal ñande sappo e jeegom lewru mars ñaawo tawto yede ñaawore mum ñaawore makko noon hakkunde kanko Ousmane Sonko e ministre Mama Mbaye Niang Madiaw Diop noon nanga koto Dakar o waɗa transféré to Thiès to brigade de recherche mo chef ko to noon o ko soka e mbadi garde à vue ko addi kay komo huccudira e yontere dartone janggo nde ma war kuccam makko hakkunde makko e procureur ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen jen to wiyete Taifa accident mus waɗi aset hanki o to lawol hakkunde julula e mbayla sanga midi woni 12 heures ko auto Peugeot mo 406 kañuma ferbodiri auto transport marchandise jollunoɗo yimɓe e dow lawol hakkunde Taifa faade Touba waɗi noon mayɓe hen tato en goto e nder mayɓe tato ɓe hen goto ko debbo ɗiɗo waro heddiɓe ko worɓe waɗi kadi fodde sappo e jeetato neɗɗo barmuɓe hen gañiɓe hen ɓe kala noon nawama to hôpital mo Touba tawi ko sapeur pompier ɓe Touba kañumen garniɓe ɗon goskiji ɗiɗi nawama to morgo to suudu safrude to ha joni habaruji men ɗemngal pulaar ha joni to on fannu kedden ha joni gendarmerie noon udditi hen enquête mum jaajjo no fewi tawi ine tawe 40 kilométre hakkude mum e Touba ko aseta hanki o noon wonno magala Taifa hewɓe noon e bomiɓe accident o ne sikka tigui ko yahannoɓe to magala to ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni caggal cuumu jeere wannode jeere o kasde Touba joni kadi teskama ko gar routier mo Mbour ko kañuma sumi aseta hanki o koninkoɓe faabu noon gari ko ɓuuri yawde ñippude cumungu commerçant ji garo noon hewɓe kay e ballala police ji mbawi tigui yaltinde gueɗe kewɗe e marchandise uji kewɗi e nder boutique aji mumen ko addi kay ko cumungu ne yetto ɗumen suwa taw noon andede ko saabi cumungu kono loskoji jaaƴi udditama hen habaruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal jen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama dennagal hettoɓe Weltare TV kabaruji gaɗonɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi ina wayno MDC en ɓe rebelaɓe Casamance kamɓe de ɓe notima e noddande président de la république ɓe pelliti joɗɗinde armée ɗum noon eɗen gandi rewɓe plateforme e rewɓe leydi ndi wandiraɓe mabɓe rewɓe suddiɓe mabɓe kolliti weltare kamenne e kaɗo haala no ɓeɓe nooti e nder dangal présidentiel ɗo e joɗɗinde armée ɗe ɗum noon kamɓe fof ɓe kolti weltare nde wonno weltare ko kamɓe fof ndendi e nde ɗo weltare ɗum noon eɗen gandi ɗum ko wellamma wonande population wonande réseau o ɗum ko wellamma muɗum jamma e ñalawma eɗen gandi dakama de gounas udditino guila ñande oɗo aset ha alet hande eɗen gandi Ziguinchor naɓe ɓe notima hene doole ñande aljuma nde ina wayno bisuji ɗiɗi dimduɗi yimɓe ha mbi teɓ ummima Ziguinchor gari ɗo e nder Daka ɓeydade e arnoɓe premiére ɓe nde wonno ñande fof won aroɓe ñande fof won abbotoɓe ɗum noon ko ha janggo nde duwaw o waɗe ɗum noon eɗen gandi population o notima no fewi surtout ma noon Casamance naɓe cengɗe ɗe fof kamɓe fof ɓe notima ɗum noon eɗen gandi e Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kébé gorko motto kabaruji ɗo fof ɗo radio Zig FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah ko walde jam. Allahumma amina Sidi Kabi en calmini dendagal dakaji tawteɗi e oɗo saaha foof to Daka Madina Gounas ha tengti noon e musidɗo men kawi men ceerno men hono ceerno Amadou Tijane Masiley Ba tawteɗe oɗo saaha joni to Daka Gounas ko noon kadi e délégation luxeɓe naɓe tawteɓe toon habaruji men ɗemngal pulaar sennumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen colonel Sadio Camara kañum woni ministre de la défense et des anciens combattants de leydi Mali o waɗino visite makko ñande alkamisa jeenayi lewru mbooya marsa woni gonɗen handu visite o noon ko visite chantier mahagol ko fati hôpital militaire e nder wuro witengo banankoro noon waɗɗani Bamako o yahani goto mo yaaduno e sete timmuɗo no fewi nawnoɓe toon noon ko ƴewde kay to golle ɗe jarata o tawi noon golle ɗe ene ndewi lawol no fewi kadi ɓoyata hollitima golle ɗe foof gasa ha laaɓa o holliri noon oɗo hôpital so tawi kay o gasi hay mali
ujunaaje gooto sohlani kay yaade caggal leydi ƴeewoyde safruji sabu kay safruji kala ko foti sohlede ma waw tawede e ndera oɗon hôpital militaire hano hannirtini e ndera discours makko o noon o wi dendagal rewɓe malinaɓe kala ha tengti noon e ɓen rewɓe gollotoɓe e nder oɗon chantier o wiɓe bonne fête ko fête 8 mars ha tengti noon mbiɗen e ɓen rewɓe gollotoɓe e nder oɗon chantier Adama Bakayoko kañum woni directeur général société biteɗo sofro makka forum ko servi ko société kalfinare ko fate mahgol oɗon hôpital on e holiri ministre o kay o waɗimo rassuré wonde kay ma golle ɗe kay délai tigui délai dokkonoɗo ko fate gaynugol golle magol hôpital ma délai o horme hano hannirtani siftinde on noon ko guila 20 janvier 2021 ko guila nden colonel Azimi Koita horajo transition laamu leydi Mali kañum fawno tufere arwaninde ko fate magol oɗon hôpital taw ko hôpital Patama Limijo hôpital o noon hôpital o noon ene tawe tigui e wertago e nder wertago ngal Bowal wertago ngal 15 hectares woni 15 hectares hôpital o noon ne wawi jogui hattani mawa jogo hattani nawde ha temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi woni 279 ɗi on paami tigui ko hôpital mawɗo no fewi so tawi o gasi ma tawe e nder makko noon pavillon ngaji kewɗi taw ko pavillon de consultation externe e kala fannu e bâtiment goɗɗo taw ko yimɓe antirta hen e bloc VIP woni yimɓe antirta ko bloc joɓeteɗo e bloc gynécologie wondude e bloc analyse uji médicale e bloc réanimation e service aji d'urgence e bloc to yimɓe oppirte kala on paami tigui ko hôpital mawɗo molanteɗo Allah Patam Limijo Patama Limijo kay ɗamini leydi Mali ɗamini hebde kay ɗo ko ɓoyata no fewi habaruji men ɗemngal Pulaar habaruji men ɗemngal Pulaar sono mima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paadena ñande 8 mars jeetati lewru mboya gonɗen du e saaha kay feeto rewɓe ko nden tigui fodde yimɓe nogas neɗɗo fodde nogas neɗɗo mbaɗa tigui e nder commune mo Rolo e nder région de centre nord centre bajo banggue rewo leydi ndi collectif noon feɗe wiyete noon collectif contre l'impunité et la stigmatisation des communautés woni tigui ko fedde darnide ko fati kayam kala haɓade kala ko fati kayam e impunité e darniɓe kadi haqqe yimɓe kala leƴƴi kala nde potata e nder leydi hen ɓena kollori hen mette mumen no fewi e sunare men mawde no fewi e ardi fedde ɗe ɗon woni secrétaire kolaɗo kuuɓama ɓe ko biteɗo Dawouda Diallo noon holliri tigui wonde ko fodde autoji sappo taw ko joguitiɓe ene ɓornitini militaire uji hono militaire uji leydi Burkina Faso kañumen naati wuuro ngo mbawi rendinde worɓe wuuro ngo kala e nder ngoɗon wuuro e nder wuuro witengo Tossen Fulɓe nden ɓe ndendini ɓen kala ɓe cubti hen sagataɓe nogas ɓe nawi ɗumen tigui ha gaɗa wuuro ko ɗon ɓe jooɓi pittani ɓen sagataɓe nogas kala enen sikka tan noon ko koninkoɓe leydi ndi wondude e ɓen taw ko witeɓe VDPN woni volontaire pour la défense du patrie civil en gollotoɓe koninkoɓe ɓen ko kañumen mbaɗi ɗen gueɗe kamtoride no fewi ndeɗon fedde noon collectif haɓini daraniɓe ko fate haqqe innamade e potal e nder leydi he namdima nde losgoji jaaƴi mbaɗete hen beele kay ene ande waɗɓe ɗeɗon gueɗe kamtoriɗe no fewi habaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Afrique du Sud paɗen Cyril Ramaphosa kañum woni horejo leydi Afrique du Sud o fuɗɗima tigui hamdinade caggal kayde défense publique enquête holliri kay wonde kay o waɗani ko wiyete dabi woni kadi o laɓɓini hoore makko e haali moɓe mbiyata fala noon ko ferme makko ferme makko kay gadante mawlanteɗo Allah e nder on ferme noon mbaɗanoɗo janggu guyka ha fodde temedde jeegom ujunere taw ko dollar woni 600.000 dollars wujjanoma toon alhaali fala noon on ɗeɓino tigui sabade ha kanko Cyril Ramaphosa waɗa démissionné walla tigo waɗa destitué ittede e gardigol laamu noon ko guila décembre 2022 e oɗo alhaali noon e oɗo saaha joni enquête o fuɗɗima laɓɓindemo hen no fewi o fuɗɗima fofde kenala lakkitare ha joni noon gasani ha laaɓi kay saabu kay ɓenene kolliri ha joni namdoto kay ko holno devise étrangère poɗɗoni fodde 600.000 dollars holno foyi ko awi tigui nadde e nder leydi he e hol kadi ko mofti oɗon haalis e nder oɗon ferme e beele kadi oɗon haalis o waɗino ɗum déclaré to fisc et
saha kay o joɗoto e jappere laamu ɗiɗon namde kala ene keddi ha ɗo ha joni koto Afrique du Sud keddoɗen jimowo kelme woni rappeur Sud Afrique naajo dowlude no fewi biteɗo Costa Tek kañum jaro duuɓi nogas e jeeɗiɗi kañum tigui gonnoɗo e concert mum e beela mum mawde no fewi woni nder concert fijirde mum omo yaari duuɓi nogas e jeeɗiɗi e nder concert makko aseta hanki ko ɗon o yani o wasi fittanu makko woni crise cardiaque e oɗo saaha joni noon laamu ngu nana udditi hen losgoji jaaji no fewi beele kay ene ande ko yooɓi fittanu makko ɗum noon waɗi ko aseta hanki o jamma waɗi hanki e nder banlieue goto to jeunesse bourgo kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Palestine paɗen alada hande sappo e ɗiɗi lewru mbooyi 2023 ko Palestine naɓe tato joguitonoɓe kañumen tigui mbara sara Naplouse subaka law hande Naplouse noon ko rewne tawe to rewo Cisjordanie occupé ko koninkoɓe ko kamɓe noon idi tigui ko kamɓe idi fellude militaire uji Israël naɓe ɓe ne jofti joosa mabɓe kuure condi tato e mabɓe mbiɗen mbasi pittali men koto leydi Syrie paaɗen laaɗe diwoje ɗe koninkoɓe leydi Israël jori subaka hande alata hande law bomboje mum e fawru arme woni dépôt d'arme tawateɗo to hirnangue leydi Syrie ɓe mbari hen noon combattant ji ɗiɗi taw ko pro iranien ɓe mbari kadi koninkoɓe tato waɗɓe ɓe mbari kadi koninkoɓe tato waɗɓe taw ko Syrie naɓe koto leydi Ukraine paaɗen koninkoɓe leydi Russe jori kañumenne bomboje mumen e wuuro witengo Kherson lamorgo leydi Ukraine ɓe mbari toon yimɓe tato ɗiɗo waɗɓe kadi mbarmi hen koto leydi Iran paaɗen to sud ouest woni tigui banggue worgo ɓaƴƴo funnague leydi Iran ko malfectoruji kañumen tigui mbaddi garmi gara e police ji ɓe mbari hen noon officier ji ɗiɗi de police ɗum waɗi ko asata hanki sappo e goho lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati koto Afghanistan udditana kabaruji menen garda goto wasi fittade mum wasi fittade warama tigui yandude tigui e jandiyam wondude e jandiyankoɓe joyo wonɓe mbarmi e wondude e suko goto jandiyankoɓe joyo e suko goto mbarmi hen mbiɗen garda goto wasi hen fittade mum e saaha fettande wotere fetti to wuuro witengo Mazar Sharifa to rewo Afghanistan fettande nde noon walla mbiyana jangugu waɗi koye nder cérémonie goto taw ko jandiyankoɓe juɓɓinno oɗon cérémonie musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum wonno kabaruji men e ɗemngal pulaar enen kabrata dendagal Mauritanie naɓe wonde terroriste uji dognoɓe nder prison nayoɓe hen tato pittali men ittama goto waɗi rendre woni naggama e oɗo saaha joni kadi koninkoɓe leydi oɗo saaha kadi connexion woni tigui internet arti hano hannirta ni e nder jokuli leydi he kala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ñalawma janggo ma en ketto musidɗo man sehil men Sarablay Sar kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.